on jokkireede refi fulfulde yamde jeetati silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to wiyete Conakry lamorde Guinée. Ahmadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to leydi Guinée balɗe ɗiɗi caggal nde jowre tundi saami e dow galleji to Dar es Salaam gouvernement Guinée fuɗɗima ƴettude peeje hanki ɓesguji kewɗi hoɗuɓe takkonde nokkure egginama hewɓe naɓama to l'école Dixine centre 2 to Conakry lamorde nde tafon heddiɓe ndi e nde nokkure no wullitade saabu luuɓeki ndi tundi to Mali kuliyankoɓe mbari jamma nogas e goho no wiyeta nogas e ɗiɗi ndu lewru ndu gonɗen fodde siwileɓe nogas e nayyo e nder wuuro wiyetego Kele commune Saro e nder diwal Ségou ko ɗum holli tawaɓe nde ɗo nokkure dozo en e tima habtade kono ala ko gasi kulol mawgol no woodi saabu ngakkende kisal ma en keɗo goto e hoɗuɓe nde ɗo nokkure to Mauritanie kam commune aji jeegom e nder jeenayyi e tawaɗe nder Nouakchott lamorde nde ko e niɓɓere goni fodde balɗe tati climaji ventilateur en kuɓɓani joomen boutique aji beddima yoga e gueɗe mabɓe saabu frigoji mabɓe kuɓɓani saabi ɗum ko cuumu e dow poste uji ɗiɗi courant gondi nder Nouakchott tedduɓe bisimilla moon on calminama on jurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Guinée puɗɗortoɗen ɗiɗo kabaruji caggal nde jowre tundi jurti e dow cuuɗi e dow yimɓe kadi ha fodde capanɗe tato e goho maayi hen to Dar es Salaam gouvernement o eggini ɓesguji kewɗi hanki hoɗuɓe takkonde nokkure ɗi ɓesguji naɓama to duɗal biyetegal Dixine centre 2 lamorgo Conakry to ɓe koɗatta tafon yoga ɓe egginaka no wullitade luuɓeki bonki immorade ndi tundi keɗoɗen Mamadou Adama Diallo e alata kikiɗe ñande masibo ngon waɗi gouvernement ngon adduno mbaɗɗateri bus e hoɗuɓe takko ngo fellotundi nawiɓe e l'école Dixine Souaibou Bari hino tawa e maɓɓe on yoga ɗe yani kon ton aray ko ɗum ɓe addani men en Dixine terrasse ɗo aray noon condition de vie mo mariga on aray ɓe werni men ɗo e école e fonti base ji ɓe waɗani men matelaji kesi e mum e daraje ko weƴƴite ɗum ɗon min yi tawti kadi ka hella ka nafakaji no arde jama on ñamude aray alhamdulillah si tawi kontiniri ni aray meɗe weltani Allah meɗe weltani kamɓe kadi gouvernement on meɗe weltani jama on fof Tahirou kañum mawretudi nden hiɓe woɗɗodiri seeɗa kono lurri ndin e cooƴi jani hino tampini ɓe tawde noon nde mawretundi tawɓe ɗon hiɓe landi ballal minen kadi fayda hande kadi ko wonini men ɗo ko ɓay ala ko yahe sina woduno ko yaha min dirayno ɗo taw ha o ɓe dara no ɓe eɓɓira feere ɗum ɗo saabu no soñji men ɗo ha feƴƴite keerol no soñji men few ko feƴƴi kon men huuli hande kadi wonunde ɗen ɗo no hulɓini hande kadi ko fi feere ala hande kadi joƴƴini men ɗo meɗen tori laamu ngun yoɓe faabo men faabo moƴƴo hankin kikiɗe masinji ɗin hino jasude dara si yiita e heddiɓe e leydi tundi Mamadou Adama Diallo Conakry RFI e nder on kabaru ha joni gouvernement Mali e nder cimtol yaltinagol hanki holli ballal muɗum fewde e Guinée o alhaali ko waɗi jamma seeɗa no wiyata alerte ha yimɓe capantato e goho maayi hen e biyol cimtol ngol Mali no wondikini Guinée o jaaya ɓe duwanima mayɓe ɓe kañum e yafnikinade loriɓe hen ɓe